Salamu aleykum, mi salmini banndiraaɓe fulɓe nokku kala ko wonno, ko banndiraawo moɗon Aïcha Sow. Ɗeɗo ɓale njannguno alkulal daangal, alkulal laangal, alkulal maangal e alkulal baangal. Haray hannde hiɗen njanngude alkulal saangal, sa. Jooni noon en wi'uno maselen ko ɗe jowi. Ko ɗen woni A, E, I, O, U. So en ƴetti noon jooni haray sa e A haray woni sa. Sa e E woni se. Sa e I woni si. Sa e O woni so. Sa e U woni su. Ɗon o haray woni sa, se, si, so, su. Jooni noon si ɗen ndaɓɓude haray konngol fuɗɗol ngol wano sa, hiɗen waawi wi'ude sa wano sala. Se wano setewol. Si wano silto. So wano sotta. Su wano suka. On faami ɗon o? Jooni noon en wi'uno kadi si ɗen fala haray pooɗude maseɗen ko alfiyankon faweten e masal angal e heddiyankon e mase nayi heddiiɗe ɗen. Ɗon haray woni A, E, I, O, U. Si en ƴetti noon jooni haray sa e A haray woni sa, sa e E woni se, sa e I woni si, sa e O woni so, sa e U woni su. Si ɗen laɓɓude noon jooni haray konngol fuɗɗol ngol wano sa, hiɗen waawi wi'ude sa wano saare. Se wano seere, si wano siiɓannde, so wano sooda, su wano suudu. On faami ɗon on kadi? Jooni noon si ɗen ɗaɓɓude haray sagarawol wonnugol e alkulal saangal, hiɗen waawi wi'ude sira e sori yehii ka saare. Sira e sori yehii ka saare. On faami ɗon on banndiraaɓe? Jooni noon haray ko ɗum maroɗen ko janngen hannde. Jooni noon lan halfindon ɗo haray golle. Ko honɗum firi adlam? Ko honɗum woni adlam? Alkule adlam ɗen ko ɗe jelu. Masse ɗen kadi ko ɗe jelu. Haray kala annduɗo ɗum ko yo on waɗu vidéo ji addanoo lan ka Facebook on Aïcha Sow, wennga ka Facebook e ka YouTube. Ko honɗum firi adlam? Alkule adlam ɗen ko ɗe jelu. Masse ɗen kadi ko ɗe jelu. Hara lan sabbi vidéo ji mooɗon ɗin, winnde njanngen ɗemngal men, adlam ko binndi men e ndeɗo balɗe si Alla jaɓi. Hara on yejjitaali addugol vidéo ji ɗin. On jaaraama, wassalam.